Ya to benjar Koli di nandri di udato Pune jilali Funage nage Funage nage Funage nage Funage nage Nawe warko nage Kuala fomo kontum Kilo dali samba Dado Noli go yara ibubel Itani Unyo benewi Unyo benewi Kono nan mimbi mi ko kilitan nan Assalamu alaikum. Fa la haram bi assalamu alaikum. Muruto. Randu bale saydi yutu. Babba jasbe. Wona don di were war sesara nam yettuma. Umudan be war sebetuma an gilel nam hoto gondan. He. Ha? Wallahi wulani. Fa la haram bi hulan ko hulan. Allah mo sedi mi. Abdi hulma bado hoodere woni bir hulma. Jowur ses. Kuci wamde be jowur ses. Ala jowur. Walla len lirte gorko ma kilifa do andi yontere an. Ma faram yetto. Ko jetta To pamido. Assalamu alaikum. Jago junguma. Jago junguma an wona dan. No bone. Yontere hande. Ha? Arande ko jaguno. Ko jaguma? Hol ko jaguma an. E ko dum podda namnata ke ma. Awa sejo, ka mawdo awa sejan. Jowura jibinani mi ses. Min tanuma. Pourquoi bodo ses? Min ka gijam tan sa wulli kam ko do galle ma gari. Ar njan beta? Acce mi halama ko tarini wala ko jagimi. Ko nan go hodi tan fa la kara. Tala seeda dokuma mi seeda. Hal. Seeda. Arwa hokkude mi seeda sa mi garro galle ma o. Ko min yidi wonde do seeda ni mi ya. An hima halandem. Ko kala mami ko firtora ko seeda dokuma mi hal. Jowur. Ko nelno dami. Nelal ngal wona ngal yaha ngal yahama. So ngal yahama hamartu. Mi dañi hajuji godde hakkunde he. Holon haju dañan? Ablay Demba ne artuno France. Galle salsalbe to. En hokkimi hubere de maha. Mi yehiro mi yaade sukabe ko gurdu gonnomi. Joni non ko liggeyam ko hen gurmi. Ko hen dañami. Jowur est ce que so mi artinde do balle ma hokkam ko hokkami ko. Mo mahinde do hubere. Min ni jonon est ce que de mahamine de en jawndiri. Wadde non waro ferme yawndiri Ablay Demba. Ay he. Amma jami na woni bara gojam. E kalno way wade. Ka porte bonam. Comme porte bonne ma heɓere andi wota woɗɗam kono noon aɗa heewi bone aɗa heewi bone de jowor ɗo goɗo wuuro hay goto a wawa ɗo mbiɗa ko masala ha ɓolo yimɓe mbaɗa ala wona gonga Ousmane min mbawi ɗum mami haalane noon wuuro ngoɗo min wawi yaɓu sakkeɓe 75% o fof wawma o mi haalama ay firirma mo gonɗa mi anda jiɗɗa ko joom suudu ma anda aɗa heewi hadara mi anda kolta ko sukama aɗa heewi hadara wona minen kollata ɗum kayne mawlidi ɗo haal ko nelnomami ko haal ko aɗa heewi haal ko nelnomami aɗa suuɓi ha trop an ala woni kono garduɗa yam ni ɗan aɗa hawdi tan guisa wayno geɗogal bamule ni jaha to jaha kono nelama ya ko nelɗa ko anti kono mi wawa yettade maggal ma salamu aleykum tan mbiyam faala kara nelal yontere mbiyamam ko fa wonde an ko ƴamoyta holfo ko ƴamoyta an mi fayi wonde haala an ka gorko rew lawol gotol kono gisi an ummoɗa ɗo nata foras nataɗa nataga kisaɗa wonti tan radio heno way radio wawde ko liggeyam tan de jahami haal gollalam tan jahami mi yaani golle goɗɗe haal ko nelmami ko ɗo joni nangue ko wuli ko fof yan mi arti haɗo yettinandema nelal ngal mi yehiri Ousmane mi haalde e muɗum mi yettinimo nelal ngal o heeɗima haalaka haka joofi kanko ɗo won konngol ngol o weddi hen ko wi o nani haalande nde o nani nelal ngal maw yewtude e joom suudu makko ko wawi wonde fof ma arte e meɗen so arte e meɗen o jaabo men ɗo e yontere ya hokkumo o artema e Ousmane ko yewtude e joom suudu o yontere haw ɗum wona haalimo tan gasi o jaɓata tan gasa ko heddi hen holko yewta ala jowro wona noon galle o dendaɗo ko dendaɗo ko haalano ɓooyi ko yewtude debbo e gorko ndendi galle d' accord gisi joni mi nani mi faami yontere mbiɗa nde ɓe fawra hen hay sokono goto eyyi so tawi o artirani konngol ko toon taw mum e moƴƴi ya galle makko komin arata ɗo ngullay kono sa tawi galle makko a yahat min ma jadata gawlo yahat toon paɗi gawlo si en dañata mi yiɗi gawlo kiitaɗo mi an reninen ka hasid an ka hasidi an hay mu yes ma gonɗon ka hasidi an kam mi rufane wal wor jofam ka hasidi e wor jofam ka hasidi woto jofam min mbeɗi ni ka hasidi
Ouais. Tuli ne. Nenam nan ara babam ko jal tudd nenam nan ara. Babam yax nenan ndar ga. Ko moji babam ko tangi diine quoi. Vraiment. Accu bam yedde de kat. Babam kay mi. Bo ba hen ko. Salaamaaleykum. Ah, momo. Ni mbaɗɗon ɓikkono on celli mbaɗɗon tampere mawɗum ni jamta bisimilla o in mbaɗɗon laawol mawɗum ni jamta waylo ka dañde hoɓɓe Nene. O woni mo. woni moor Ko min mo kay min ko forage ligatan ndiyam yax wurongo. Fof bisimilla ma nenam Okay cikko ma dan. Alhamdulillah. ha o hen mbaɗa andi o hen ko jibinande wuro ngo Wallahi. o hen ko jibina e juuɗam nenam o hen mbaɗa andi ɗum Wallahi. Pijjiɗo e wuro he. Wallahi. Pijiɗo wallahi. Acel. bisimilla mo Hey jam. bisimilla mo Onon tampe. mawɗum Ça va alhamdulillah bien. jamta Hede selo mo wawa pular non. ha wawa pulaar Wawa pular quoi. o mbaɗat feere noon kadi jangginomo En bari fof kay. kawa jangal mi pular quoi. Nen ori muddil ko. Naram min hay dram nanano e olof kono jon kam watti dum takkilde en seedo kono kanko ronkanami tan yotte. pulaar ne metti wawde no feewi ene metti Non, ak temps mi yax haal inchallah. Mon wadde hen tal. On wadde hen quand même. eyyi ko noon On tinnin fe et puis ko kanko boyando ne fe. E ari ɗo ko anda ɗo hay goto min tan presque o andi ɗo ene wuro ngo quoi. E ɗo forage ɗo likkoro puis wala probléme ko o ari o jippi koye gallamen ɗo wala probléme ko sehlam quoi. Pular ko moji min ko serer quoi ko burual pular. ah ka seere Pular ala kam ɗo ko galle lamɓe ma ɗo kam ɗo ko galle lamɓe ma Fami. non min ko bur galle. bisimilla moon mi weltima nenam bisimilla moon e galle he e tawno so neɗɗo yalti galle tan natata koye galle heɗɗo enam kadi ko galle moon mbiyami tan ko yon mbaɗa ko galle moon kadi kalif moon Allah e ko ndenduɗen ko kadi kalif moon Allah koyɗe ɗe gardandon ɗo e galle he so hisi ha Allah waddi yimɓe ko boni boni foti teddugal ne foti wonde hakkude mabɓe Ko. gati aduna hay goto hannda to weyata Ko. enen kalfodira aduna Jaram. jogueɗe ɗo yewa hay saaha Allah goto Jaram. nangiri moon kono ɓiɗɗo mum jibimi mi jiɗɗon arde e galle fof bisimilla moɗon gari ko ɓiye addata ha jiiya ɓiye janon Jaram. bisimilla moon Jaram. bisimilla moon ɗo ko galle moon Jaram. hawwa toppirɗa hoɓɓe maɓe bisimilla moon nenam ɗo ko galle moon nangiri moon kono ɓiɓɓe ɓe jibini gari ko ɓiye addantama ɓiɗɗo janono bisimilla moon koto jogueɗe ɗo hay saaha Allah goto moɗo waɗi feere no mbawa pulaar hawa toppira hoɓɓe maɓe anani mbiɗo min nder Jaram. Modo mi may. Ko waram ma. Bam yana ko wala problem. Kay normal mais bam ma kay. Ay ba wona problème. Accu babam yedda. Di jon ko pa. Affaire ko Accompli. parce que Suade ene koy digo ɓuri hewde noon. jangal mi pular ma comme min ari isi hal famille mun Ana waw pular. Pular kay anan tan. mais yar ataya boy. Gili gonda ko kaani Gili gonda ko jeyre Gili gonda ko jawdi jonde gummuɗa e jonde jorimi ɗo nala wona ɗi joɗɗa ɗo holto gummuɗo jondelima fof ummoye jonde sa nani ummoye jonde e sakku feere mo cakkatmi almuɓe nane subaka heɓmi sakki wona seeɗa sakku feere sa nani sakku feere yiyata joni mi namdoma gueɗel gotel joni ni joni no gurduɗen ni joni rewɓe ɗiɗi joguiɗa an goto min ɗiɗi min ko ɗiɗi ni an ka goto rewɓe ma ɗiɗo ko goto tan eyyi moƴƴi goto tan so yiiɗi bo an ko ɗiɗo eyyi so yiiɗi joni an joni yiyat so tawi ni joni gallo ni no wonirni fof ne wawi heɓtade neɗɗo par ce que neɗɗo gurdam e mayde rafi e fof ne heɓtoɓe e kew joni min so maayi jiiɗa wiide ala mi haalani mayde ma mayde Allah andi maayo min joni min somi yeehi hay somi ɗannima tan ni joni dépasse holno lijjitirta ɗum an aɗa mala aɗama dannade woboraɗo dépasse aɗa fatama puɗoɗa dannade joni so wayini joni ni fof ne heƴa hen mayde rafi ɗen rafi tan lawa tan ko juuri min som maayi ala
ngalan mayde ma on san mayde ma gurdam ma min ala fof ko kalmi par ce que fof remde foreya gurdam ma alna am nafoore mayde ma alna kam perte eyi kalami ko dépasse somi ummima ɗo min mi yeehi mi ɗanno walla mi fayta Dakar par ce que mboɗo wawi jooɗade ha ɓooya tan an kadi galle gonɗo Dakar o mi faat toon tan mi woni yaha joni dépasse o ɗum na kalam ramala waɗa mala yere ya Dakar a woɓraɗo dépasse galle o harma yaade woyat tawana aɗan ɗo rewɓe ɗiɗi joguiɗa mi woppirma taw min komi tottiryo ɗum mi watta ɗum min lernandemo gila hande ɗo balɗe komi jago walay sa yi woɓato dépasse deren iyo ko woppani ko wonanimi ɗo hay daral na kam ɗo de debbo manan ɗo ko jaho eyyi ala ɗum wawa won an rewɓe ma keddotomo ɗum wawa won sakku feere ɗum tagi mbiɗomo yero ummoye jonde nenam sakkanimi feere gila mboɗo wuuri nenam sakkanimi feere ummoye jonde cakka feere yero nenam gila ndew rende ma jawdi ndi an yero gila nenam rende ma jawdi ndi gila nenam rende ma jawdi nenam jawni kam dépasse mo tottirta o wona a liggaki ko gese tan jahara a liggaki ko gese tan jahara ndema e gese mon ndemara o ko ana nenam ndendi est ce que aɗa andi koyɗe tati ɗe ɗo jahata retraite e ganda hande ko dimanche walla hande lewru mayani koyɗe tati ɗe wona jahata retraite wona gaynako nan ren ala gaynako wona gaynako koyɗe tati ko barme o ɗum ñen fof barme natta aljanna ñen fof ko pawro e jeyde eyyi ɗum kalanmi holko waɗi barme waɗi Allah saka natta aljanna mo fawa e jeyge tan barme kañum ne nde o regaki barme ko suɓi ko kañum ko suɓi ko ko ɗum suɓi comme no mani an cuɓiɗa ko dañde rewɓe ɗiɗi gonda hen o suɓi ko boni wallahi o suɓi ko boni wadde anne cuɓiɗa ko boni rewɓe ɗiɗi kam ala dépasse an noon an de cuɓiɗa bone o an te ko an ko maire uji ndesda an ko rewɓe ɗi no joguiɗa ko maire uji komi mawɗo wadde an nene suɓi ko boni voilà min kam no fotir fof mboɗomi tottir dépasse am mboɗo ñaama hen aɗa ñaama hen rewɓe ma ne ñaama hen joni komi jaho yero halka fotani judde an ka joom rewɓe ɗiɗi min mi wima komi jaho dépasse o gonɗen lijjidde holno yarata eyyi an rewɓe ma e galle o ono keddotoɗo an tottirat min jaho yero nde no pawar barme ma o jogornade dal jan firti o barme so mboɗo yaha mboɗo wawi sokdemo wadde mi wasa hokkudemo bowol jeewen ɗum handen ƴeewa an rewɓe ma handen yonta somi ƴeew so taw ma sakkos yaltoyi galle o sakkos sakkos yaltata do e galle o mimin nden sakkos yaltata e galle o eyyi joni so mayino so maayi kam ma julɓe garnam ubboya ma rewa ha garde haɗa ma mayre ma haalto jawdi ndi woni woni yimɓe ne cuusi bone ƴeew ɗum ɗo tan ngam haaldade hoore ma o wawi susnodede noon haaldade hoore ma afara miijoto saɗa miijo yimɓe ko kaltama ko dans ta vie mais ƴeew min heeɓi ko ganduɗa yero des fois o haala ko ganduɗa haala neɗɗo tigi o haalata wallahi yero hangaka yero meeɗa hangue aɗa andi yumma koye kaw baba galle jiiɗi yumma e baba mbeɗa andi guila yumma ko sankino oppunoɗo tereje e jawdi kanko e kaw baba galle soɓe mbaddi seeɗa tan o wi jawdi mo on joguindi ko jawdi yummako wallahi on haawe ɗum yero ko neɗɗo kay ko haalta ko ɗo mais no min noon ko haali kam ko ɗo kam alay sago gonga tiɗɗo hana ko poñjom kadi e beddaji ɗum kay dadi poñgol sam poñen ko haali kam ko ɗo mami waɗ ɗum noon sérieusement joni kam timmi ko holɗum yero wi min komi tappet mi wawa humande lembel joni ko mami ƴeewa lembel mi humano lembel moƴƴel joɗguel ɗum tagi mbiya yeron joji yero meeɗi jojje yero an ɓuuri andude o sellande
ana toppiro haala yero ala an wona joni wi yero ala ko yimo wala wi kam dum joni yero min burma jidude makko so mi wi mo sella an tan o sella an dum don kay ko mbaɗa haala rek min non ko haali kam ko non do kam gongam min kam ƴeew ala na batten datum humana lembel an Mamoudou a gajor ma lo gongay ma non ko gonga ala ne min jaarmi kakko dum gondi kakko do e Dakar te kadi sa ƴeewi do e ogo be gijjumi fof be dañi goto ma fof dañi goto te alay sa odira Allah resndi kam jodi mbami humande lembel kay mi ƴeew goto mo kummi do mi humana goto mi adda do on kay wonta do kay o walluma e galle seeda sa Mamoudou min mi tampane galle heede ana yejjide habi ko sehlam ñan fof ko ari do hen o habi walta do hay so walan don boyo do mi jindi ko mo balduɗa ɗo kam Mamoudou ɗum wona yewtere ɗum wona haala sa walla somi yaha Dakar kam au moins mi yaada makko so mi mi jooɗo toon heɓi weekend ɗo no woɗɗi seeɗa mi wasa arde weekend seeɗa quoi ama ayi no uppata mi humana goto kay humana goto moƴƴo tan walla mbawɗo toon ko jinmi ko Mamoudou ka parɗo pour humande ata e ma nani mo kumanta o arnuddu mojo arga heɗo mi haalama he jor to mi haalama jokkit ata ha gayna jokkit Jeynaba min jokkitantuma arga mi Jeynaba arga mi gajiɗo ɗuma rek ay rewɓe de mi wiɗa yero ko neɗɗo mi haalɗo haala lembiraɗo ɗumene eyyi fami yaha suudu mi yolnoyomo sowona ɗum ɗon on bonnat boyo galle ma yewi neddo quoi ay Allah mana ubbi de dalla men yi ala yimbe ko non biita à chaque fois man mi ari wona bab ma wona yaay ma yax ko be yaltude c'est ça le problème pourquoi tout en goto on a bi hawa an jajan hawa hawa ana wa ana joni arani yettude yo do serere o karmudo yimi bima yo ara bama ala do yuma Julie Julie ala do an yow fal ko mi jam ngiri way mi rokkande ma jambor halade tere gore halade adda koyde mar falo mo falnuma koyde ka galol wala ka balal o ko boy men ha o ko boy men mbimam ko boy men o mi halan an biya ko boy an ko yidde force ko o boy hajuma ala hen yow mi ya wara yax accu ki laajam merde mbiya accu lo ana fiya ka ara wiyedo an alamo bardata so wana serer yoni non nani serer bardata yoni mam en kala man be o duha o duha non opam halde wala mo kala wala hari ak kangado kon an be pork neddo hal an ko an jettu harande mi kaasa gel ma joni mi harande mi fi radio am mi fi radio am mi hare an kangaro mi fi radio am jettu harande yow an ka yen sen benen kangaro bi na len fi teggal plaignant yo xamne yen bandi lu tegguma bana tegge ar teggen walla gon la ar teggen mi fawa do radio am ay mo yodo sa accanam kalduma ko kangado yidal ko addudo porbe opam halde mo kila mamana non mi fawi radio am de se tew ka gorko auto buse yero auto buse yeltu galu ben yow gori bul daw mi dogde mi lotu so mi noddo yow manel min manel amin ngara joni waaw auto buse yeltu gallo merdian yeltu gallo yero an ñakki jom an jas wudi ko wa wide tanani merdian biya yeltu gallo sayni ni to mane ko danani sa halimi fima ha maya yeltu gallo sa halimi fima ha maya accu ko hala am ya yeltu gallo c'est ça an tawma jiggal no galle kaw radio accu ko ana wa yeltu dem gallo accu ko hala ma wirum ka an jas accu ko hala bo denga mo zerda serera accu rek kon mode radio comme ça voilà c'est ça bedo o duhaki o ko bilakro famine ma manel nan do to so taw ka gorko war farmindi mi nodde yaham mi nodde manel mbaden face à face kore gorko kala fiyo goddo o gobbe ñap honum dégage honum so taw ka gorko tan para mi nodde manel an ko yaangi fi ha jango
ha bawo jam mi yeyani do ko wuro men ha hitande ma do ko wuro men do ko wurama takko tali ya ñoo to ñabe madda ma ngam madde ma ñako dabe dokkuma nen orhul ar wallahi comme par ar an ka tapere la fa ma ran memi non haldi mo memi la haldi mo an haldi adu mo babigite haldi mo ya mema ni mo mimi yo ya sam yaani mon matana bino yim jodo macce mo hala non hande mimi yo ya quoi acci jora acci ya wala ta kam ya wala ni te taw ko gor pate xam je me appelle Manil e yandu de mani amin ngar tawana susu no duddo mani yandu de mani wallahi Allah ne teri so ko gorko te ko gorko gongire gongo mimi de gorko gongire jaw so taw mu fiyata mo hello dara tan arandi dara so fi hello hen kuwal ma o yahar ko bursoki ordogde sa gorko ordogde si wala ordog Pour ce flash présenté par Salimata Elhadj le retrouver à 16h30 pour la première édition du soir en web. Merci de votre fidélité à la radio. Cheikh Ibra Fall ko Allah ni sere min man kangado pel ko tampi an ayidi no yahade wana mino woto mi wadde makko man il faut que mi yah forage quoi ala woto yagay Allô hey. Hey, ne quittez pas. Bab Geze. Hey. Ne quittez pas, neni. Manil. Ako babam soxlo ma. Babam soxlo ma. Ko takene no kan? Hey, baba na. Kolon? Oh, baba Thierno Gese. Ko mu yanu dum? Wana no wino mu yontere. Abo homi yontere, abo holbi yanu dum sare yontere. Baba ano wino hamu yontere. Jono yontere nde timani joni. Yontere am yanu. Yontere nde timani. Ha? Lahirindo. Allo Gise. Assalamu alaikum. Maaleykum salam no mbada? Wallahi jamoni. Ada selli. Alhamdulillah. An kam Gise nelal kadi yontere kadi ha joni kadi an ha joni haybate. Ha jonde hala ka artane em taw. Koni hala ka artane am? Wallahi sese. Hal. Wana min man reserve wala biyum. Ada rese ka gor kono mi yaatu affaire feedi egal magala nanta. Ala kala man ko hala parce que Allah furu on tam min ko nelal wonno jomu wi mama artayam. Yeey. Pada non ko artayam. Ha joni arañ. Kon so wote ar furu hamdo goddum helle ko min hurtoyro walla ko biyam hurtoyro. Gis hedo. A jogara hurtada hurtora hodo. Kadi jimi widam. Joni bari ha joni nelal ngal arañ. Wallam ndewa gawlo. Ko jalara? Bida hala haja ma do he wara ku baba yibo gafakin. Raw gawlo ngadamo ndaden ton. Hal ngo pacaan. Raw gawlo ngadamo mbimami ndaden ton. Dof ton kam. Ewa Gise. Mbasa hijide baba galle. Yaro mi rawar baba galle. Baba galle ko sehil makko no fewi. Ngadora baba galle. Ngadora gawlo mbaden dental bangal fayid. So wili Allah. Njehen Ousmane inshallah. D'accord. Yeey. Wadu munani? Moji, mamrewrun. Ya. Très bien. Jagu téléphone ma jagu. Très bien, baba. Très bien. Ni wate. Weltim. Wallahi baba weltim. Weltim no fe. Mawdo jigi baba inshallah. Mawdo jigi baba. Joni farmi fiya makas. Joni mayde ronoma. Ko woni? Fiyan makas. Fiyan makas do joni. Mi wona ma ray. Mi wona ray. Mi wona ma ray nen. Wona ray. Babu. Bawul kurum de. Ala bawul. Wallahi bawul ta. Mi wona ma ray nen. Wona ma ray. Wallahi babu weltim fey. O hay sa nay mudo ha kuri kado selata. Hay ko hala wonna. Sado jaha aliw pemboda. O mon hedde jero ogo. Sa fimmi tan o bunji de. Non dama fàtte tëj pompe d'eau bi quoi mu ko bàyyi ñi ragalu ma ñe kangaaro yi mi xare ak kangaaro yi ku ñëw dag naan ma yaw la du ma xeex ak kangaaro wala me daari do taw jijjida uddude ma ndax pompe walla man kangaaro yi peur ma di may ñëw xam man instant bi boo ubbi woon seen robinet sax du xiir bu baax joole rek non man fii ñu suñu ñëw ñoom ñaar mën naa leen gérer joodu wadde ñoom ñaar ñëpp buñ ma sotoon ma dóor leen man tambe be ngarta joodu ba ngartara man waxo dama naroon dem avant ñëw di non si nar ma fi woon yàgg tere si sane da wian kam non il faut mi yax walla après maa ngi ñëwaat si kanam
no yow ko len problème pour yow min dama tit ni wallahi tituma kangaro yi ni kangaro yi mo mo do wi de changement yawi jodo no yow kon da nga fogni min ko tapet ak ya kay buru wonde am buru wala mi jaar par là si mi yi ho xare après mi casse gueule tous les deux après je te dis wallahi su ma len gidé ci biti je vais casser tous les deux am jugur casser teungal na len massacrer ñom ñaan ñep waxna la dama faté tej ki bi pompe d'eau bi yow xam man duma tapet sax ah to sérieux man moy lol de te man niru na la tapet Ili gonda ko jeyre Ili gonda ko jawdi O waye wonde fo Woni sitanine Ugal wi ko kañum woni jeew Asimi wi ko kañum woni jeew Ko waawi hen wonde fo Kiliero ne porie Kiliero ne porie